Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men wattore nayi Dental Dina TV. hande oɗon janga o mawɗo o tokoso o poɗɗo kasi. Allah wallino on gandi a mawɗo a tokoso a poɗɗo. Allah walli on gandi I mawɗo I tokoso I poɗɗo. Allah walli on gandi o e mawɗo e tokoso e poɗɗo. Hande windande nayi ɓiire nde eɗen janga hen o mawɗo o tokoso o poɗɗo. Bismillah. Windande nayi ɓiire Dental Dina TV. wonde mo jeeno ko jiɗɗo jeede hen jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jeeɗa hen. Jenta e duusoɓe walloɓe 77 906 14 81 gona ballowo balleteɗo jangowo janginteɗo. So goto fof no wi on jarama jokke golle jokkata golle ko mbaɗen hen ko mbiyon ko. Oɗon balla oɗon duuso oɗon janga oɗon paama. Tawde on dañi jangginowo on mbiɗa ko yiɗi jangude oɗon janggine wadde duuse jangde nde. Hay goto wasa ɗawde hoore mum e moƴƴere hoore nde ɗen ndi moƴƴere nde. Somin keedi min balla balle min balli ɗon. Bisimillah janggen. Windande nayi ɓiire nde hande eɗen janga o mawɗo o tokoso ko ɗo o haaɗi. Ɗo noon so yiɗi fooɗoyde o wayani wadde ko o mawɗo o tokoso o poɗɗo ko jangete o e hewde ɗo haaɗi. O mawɗo o tokoso o poɗɗo ari ardi janga o ha ganda no wayata binda aɗa janga aɗa winda o mawɗo o mawɗo o mawɗo. So ɗiggi mbiya o tokoso o tokoso o tokoso o tokoso. So ɗiggi garna o poɗɗo o poɗɗo. Aɗa jale aɗa janga ha mbatta andude o mawɗo o tokoso o poɗɗo. Hankkadi so ɓooyi kamɓe jalannoɓe ɓe ganda ndeka fijano koye jangde gonnoɗa a wonti janguinowo. Ɓe mbatta arde wiide janginam hen ayde wadde tinno janga mbasa amde. O mawɗo ko ni wayata, o tokoso ko ni wayata, o poɗɗo ko ni wayata. Ɗo so ɗiggi en jalti e majjere o. Allah wallima hande o a wonti gando A, a wonti gando I, a wonti gando E, hande kadi a wonti gando O. Gasi e nder balɗe nayi ma taw a dañi hen masɗe ma nayi a tampani jangde ma tampinanima a hattama yaade hajuji ma janga law mbawa law certa hen law dawa law keɓa law kebna min hen law. Wadde ɗum tan woni o mawɗo ɗo woni o tokoso ɗo woni o poɗɗo. ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa ɗum ɗo tan haaju ma ala gueɗe goɗɗe gongaɗe an ha ɗo tan ɗo katta o mawɗo o tokoso o poɗɗo. A ɗiggini ɓaara jahaju ma. ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗon jangon ɗigga. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, kadi yo Allah won gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah. Yaya Ly Kola Sénégal. Alhamdulillahi bi alamina. On jarama. Wassalam.